andi wonno adan sadrul islami korka so tawi neɗɗo hoori so geeƴe joni tan so yimɓe taƴi tan ɗon e geeƴe sa ñaami a ñaami sa ñamani gasi sa wonde debbo ma wondi sa wondani gasi so geeƴe joni han kadi harmi ha wiyata kadi jalluɓe hewɓe batti wujjitade ene mbaɗa hen korto kortoje haala ka yanoye seydna oumar seydna oumar noon caggal geeƴe arti galle mum wondi e cuddiɗo mum kanko noon o wawa sudde gonga o faytanelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yetti o haali o yinena sallallahu alaihi wasallam mi ari gantinde ɗo ma gantinanami to Allah tabaraka wa taala ko yane am ko nelaɗo yo ko yane ma o haali o wi caggal geeƴe hanki mi ari gallam mi wonde joom suudam mi gantiniɗo maɗo anne gantinanami to Allah walaw annahum id zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahum ar-rasul so tawi aɗa yiɗi Allah jaɓanma koto nelaɗo Allah garata kanko nelaɗo Allah way hanma to Allah o wiya ɗum yo yaafe yaafama intervention ƴeete komo ala jarima mo ala bakkat o ko gujjo so wi waɗani intervention e gasa komo ala bakkaɗo waɗantuma intervention on saaha laamu jaɓanma woppuma nelaɗo Allah no ala bakkaɗo ko kanko yatata Allah o haalana yimɓe Allah kaari de ari wi tubde Allah yami yaafimamo saabu ma an Seydina Oumar haali ɗum on saaha nde o haali tan hewɓe kafti daari jalluɓe mbi ay min kay min mbaɗi ɗum ay min kay min mbaɗi ɗum kafgaɓe deƴƴunoɓe Allah noon wi uhilla lakum laylata siyami o mi dagnani on jamma korka arrafasu ene mbiyata jettal walla sefnade e joom suudu mum mi dagnani on hunna kamɓe rewɓe ɓe libasul lakum kamɓe goni ɓornateri wonande on kala gorko jiɗɗo suurade jogoto debbo wa antum libasul lahunna onon goni ɓornateri maɓɓe kamɓene debbo fof mo ala gorko ala ñawore koto hen fof suura ɗum ko goɗɗo on gorko joguiɗo debbo debbo suura ɗum debbo joguiɗo gorko gorko suura ɗum goto fof wutte goɗɗo mo ala gorko ala ñawore debbo gorko mo ala debbo ne kay ala ñawore